ka dugura no ha towen to ko be elle du ko jigura no be nafto so Allah wi pour mi de bu gandal jange sunna ko jange gira baba nam hay muhammad yo majal wana ma ko jange ko ri sunna ko jangi wana goddum kala goddum ko wi'a ko dum wi be dum be ni be jumi jange duuɓe ɓe ceetu majjere human binnaaka ɓe jang tigi jangu demgal nen mab demgal baba maɓɓe o ka ceerno jangu pulal mbawa gandal islam battatmi pulal cara caka yimɓe ndewma sa woni ceerno a wawa demgal pulal mbaɗo honno ma ka gandu human binne e human binne ɓamtali ñol sa woni human binne a jogui pinal a jogui naddago sa wawa windiri kadi ka tonguiɗo janggoɓe faraysa ɓe ko faraysa tan ɓe parnoto ɓe mballa tubkoɓe faraysa ɓe ƴelli ɗemgal ngal ɗumen tubkoɓe faraysa ɓe ne mballa ɓe ɗi ñifɓe ko mabɓe ko janggoɓe arab ɓe ko arab tan arabagal ɓe ƴelliti ɓe mballa arab ɓe ɓe ƴelliti ko mumen ko ɓenne mballa ɓe ñif ɗemgal ngal mabɓe tawi noon Allah wi ɗemɗe mon e goppuji ɓalli mon ndi koye maali Allah ɗum jam Allah wi nder ɓurane o kala anni mi rokkin ɗum ennena deftoramde nde ɗemgal mum ndeke fitu kala ceerno yo janggu ɗemgal mum watte gandal islam ngara ɗemgal mum fitu hutbaji ɗi ɓe kaala pular tawde ko waaji fitu moywuldaji ɗi ɓe kaala pular no ceerno abdourahmani bana joni no ceerno boyene mbanni on no ceerno bara sénégal oriental mbanni on no ceerno nouru ba en pategalo mbanni on tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe jam Allah waale mon walla jam Allah nyalle mon walla ni jam Allah hiire mon fof ene won sikki ala sen nani nde ɗo dande eɗen gandi ko Mamadou Samba Diop lollirɗo murtuɗo yurmede Gueno yo woni makko kanko e mayɓe julɓe en puɗɗorima inde Gueno joom yurmede huɓtidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heeranide julɓe to lakara yo nannu en hen hande ko ñellal dewo hoore biir nogas e jeegom lewru korse walla morso jafoɗon hitande ujune ɗiɗi e nogas en gari wadde ɗo hunde e cimtol ko fate dudal pular mottude Diop tawetegal e tufde WhatsApp dudal pular mottude Diop sosako ñande 17 lewru juko woni jeeto ɓuru hitande ujune ɗiɗi e 17 tawi kadi ko e miijo Ibrahima Oumar Kane katante leñol ma ñam yereyaɓe yo Gueno junnu balɗe makko moƴƴine battane makko rokka mo sago makko e leñol ngol caggal ɗum nde dudal ngal sosa bandiraɓe hewɓe notima hen hande dudal ngal eɗen mbawi wiide e ngal yara e duuɓi tati e ngal yara e duuɓi tati ngakkudi balɗe seeɗa sabu hande gonnen koye lewru morso ndu ganduɗa ko ene yara e nogas jeegom wadde taade ngal sosa koye lewru juko heddi hen ko balɗe ngal daña duuɓi tati en jetti bandiraɓe taweteɓe dudal ngal hande waɗo saaha e gardugol ceerno Hamman Moussa Diop e seremɓe wodɓe ɓe ganduɗa ceerno Amadou Doula Sow kalfinaɗo jangde e ceerno Idrissa Alpha Sow ko walaɗo kuuɓal e yantude terde goomu jubbudi en jetti hen Kodde Diop ceerno Youssouf Mamadou Alpha Sow yantude Adama Kane e Mamadou Demba Wan lamtoro Sall Abdoul Toksel e Idrissa Alpha Sow ha joni en jetti seremɓe meɗen ɓe ganduɗa kadi ha joni dariɓe darde tinde Abdoullahi Ali Ba yantude ceerno Mamadou Mané yantude ceerno Yaya Ibrahima Ndongo ko nonne ceerno meɗen ceerno Amadou Doula Sow
en jejjita ɗon seremɓe woɗɓe ɓe ganduɗa ko wadɓe hen golle payodinde ko wayno jayre ala jumar Thiam lollirɗo jayre pinal GP kanko wiyata yantude Mamadou Ly noddirteɗo Jol Fondu Dulal Pular Mursul Diop nde uddita hitande ujunnaji ɗiɗi jaafoɗon 17 hitande ujunnaji 2 gena wadli en mbaɗino e ɓetoji on saha dudal ngal ne yara e tolnoji 2 goɗiɗi e 3 mbadden ɓetoji wodi hen dañɓe fartange immade tolno 1 payi tolno 2 tolno 2 payi tolno 3 tolno 3 payi heblo e karallagal e gardugol Hamman Moussa Diop e waɗanoma ɓetoji geno hoddiri hedde 4 neɗɗo ɓenniɗo hen hakkude duɗe ɗe to sappo dudal 1 ha dudal 3 gudulal fof tolno fof wodi hen ɓennuɓe wodi hen heddiɓe caggal ɗum jangde ɓamti geno wurni en kadi geno wurni en ha hitande nde ganduɗa ko jafoɗon to banggue ɓetoji to mataw en puuji e hitande he ko hitande ujunnaji 19 ɓetoji ɗi mbanno e woodi hen dañɓe yawtude woodi hen kadi ha joni jokkuɓe jangde eɗen gandi dudal ngal waɗi almuɓe yonɓe kono wonno ko dudal weeyo eɗen gandi saɗede hawretede hen gila gandanɗa hoorema to banggue cengdi gila e banggue weeyo gila e yaaha ngara e gueɗe bayɗe hon noon no gantuji aduna jarata kono ɗum fof e waade noon bandiraɓeɓe ene daari hen darde tinde almuɓeɓe ene gara notade jangde de no haaliri ni to banggue ganduɗa Dulal Pular Mursul Diop ko dudal ngal ganduɗa ko dudal janggetegal ala jewte so wona ko faati e ɓamtare leñol ngol kala dewo hoore biir jewte mbaɗe hen holno dudal ngal yarata yeeso holko foti ɓuccede hen holko foti ɓeydede hen dudal ngal ganduɗa dudal woni koye weeyo ene waɗi leyɗele certuɗe ɗe ganduɗa leydi Mali nan hen leydi Mauritanie leydi Sénégal e leydi gandanɗa hoore maɗa ha joni Burkina Faso hani leydi Guinée bandiraɓe tedduɓe ɗeɗo leyɗele foof ene tawe e dudal he hikka noon jomiraɗo hoddiri ɓetoji kadi mbaɗi ñande 17 e 18 e 19 lewru ndu ganduɗa ko lewru morceau ndu gonɗen ndu ɓetoji mbaɗi ha joni e gardugol Amadou Sow ko kalfinaɗo jangde ɓetoji mbaɗi taw gandanɗa hoore maɗa kadi yaari no hanniri ni ɓetoji mbaɗi yaari no hanniri ni bandiraɓeɓe kadi mbawi notade hen won daññoɓe hen fartange wawde tawtorede ɗiɗo ɓetoji nde tawno ko ɓetoji ɗi ganduɗa koye weeyo weeɓani tawtorede kala weeɓani tawno eɗen gandi Yaya Alpha Pam wiyata weeyo wona paso waddetade wona weeyo wona paso eɗen gandi woni yoga e bandiraɓe he ko ɗum tigi hedde men tawtorede ko wawno wonde foof ɓetoji ɗi mbaɗi kadi rewi lawol sernaɓe ɓe tinnima hen mbaɗi hen golle badde fayida darde tinde darama hen ha Allah walli ganduɗa hoore maɗa ɓetoji ɗi gasi e dow jaam caggal nde ɓetoji ɗi gasi e dow jaam eɗen gandi dulal ngal ne waɗi fodde temdere fawde kono noon eɗen gandi wona fof wawi tawtorede hen taade ko dudal weeyo kono ɗum fof e waade noon eɓe jokki arde e kala saaha gam yidde jangude e hollidde jangde de e koye lawol wona ɓetoji ɗi hikka eɗen gandi fodde 41 neɗɗo kadi keeɓi ɓetede won hen dañɓe fartange yawtude tolno 1 payi tolno 2 won hen dañɓe fartange yawtude tolno 2 fayi tolno 3 won hen kadi yawtuɓe jogorɓe yawtude paya tolno heblo e karallagal sen duttima e hitande ujunnaji 219 caggal nde ɓetoji ɗi mbaɗa mataw ken diwɓe seeɗa eɗen gandi seedanteje mbaɗanoma hen tawi kadi yuɓɓinani en ɗum ko ceerno Hamman Moussa Diop woni Kamalenko eɗen gandi fodde 33 almudu
heɓino hen seedantaji mumen taw ko seedantagal tolno hikka noon eɗen gandi waɗama ɓetoji won hen dañɓe fartange ha joni yawtude no mbiɗen ni e leyɗele certuɗe tolno goo eɗen gandi fodde yimɓe 12 dañino ɓetede hen tolno 2 fodde yimɓe gandanɗa hoore maɗa 17 dañino ɓetede hen tolno 3 ha joni fodde yimɓe 11 keɓino ɓetede hen e nder ɓeɗon ɓe ganduɗa hen ɓetanoɓe leydi Sénégal ne tawe hen leydi Mauritanie ene tawe hen kono noon leydi Mali ene tawe hen leydi Burkina Faso ha joni ene tawe hen eɗen gandi dudal Pulaar Murtud Diop en jogino almuɓe ha toon walla jogui almuɓe ha toon to leydi ndi ganduɗa ko leydi Nigéria wadde mbiyen e nder Afrique ene famɗi hen to almuɓe dudal ngal ngala sikki ala en jiiɗa junnade hen guila lefol ngol judde ha ɓurta eɗen gandi kadi dudal Pulaar ko dudal weeyo bandiraɓeɓe ene mbaɗa hen golle badde fayida dudal ngal kadi yeehi ha waɗi hen ko yiyoto memoto ñande 15 lewru ndu ganduɗa ko lewru korse hitande ujunnaji ɗe nogas dudal Pulaar yaltini deftere nde ganduɗa ko deftere tumnorde jangde taw ganduɗa ko tolno goo dudal deftere fuɗɗorde taw ganduɗa ko tolno goo deftere nde yalti muulama yalti nana gandanɗa hoorema e juuɗe meɗen toon to gendi farayse e gardugol Idrissa Alpha Sow eɗen gandi ɗum ko taɓal mawgal to banggue ɗeɗon yaade e jangguinde e weeyo uddita hen dulal ha daña hen deftere yaltina deftere nde wona hunde wemde wadde bandiraɓe tedduɓe ha joni eɗen mbawi wattude hakkille e ndeɗo jangde batten hakkillaji meɗen e ngal ɗo dudal sikki ala ha joni eɗen gandi dudal ngal won yarletiɓe kala lewru walla kala ñalawma walla kala hitande ene mbaɗa fawi tan koye yerlitare no wawri bandiraɓe ɓe ne mbaɗa hen golle badde fayida to banggue ngaluji eɗen gandi ko dudal weeyo noon wurni ɗum ko cengdi so tawi ala ɗo cengɗa sa woni e weeyo tan kewɗa ko faade leydi deke noon bandiraɓe ɓe ne mbatta hen hakkillaji mumen yo ɓeydu kadi wattude hen hakkillaji mumen saabu ko dudal weeyo ala e sago ma doccotte dañe nde jeyguege wawa yeynade to woɗɗi kala to bandiraɗo tawete e nder dunde baba adama he tawi ko janggowo e nder dudal Pulaar Murtud Diop eɗen gandi haymo wawa ene yiiɗi wadde hen jungo mum wadde bandiraɓe ɓe ne mbaɗa hen juuɗe mumen no hanniri ni kadi yoɓe jokku wadde hen juuɗe mabɓe gam kuccanmen dam ene mawni no fewi sikki ala en jiiɗa no mbinoɗen ni jurnade hen ko yidde tan wadde jubbande ko fati e gurdam dudal ngal e eerade bandiraɓe ɓe yoɓe gandu dudal ngal ma ɓamtu jangde muɗum e ɗeɗo balle kala bandiraɗo jiɗɗo jokkade e ngal ɗo dudal jiɗɗo jokkade hen gam jangude bisimilla muɗum ene fada e kala tolno noon yo ar kadi arda hen kadi arda ballal muɗum e leñol he arda ballal muɗum e gam yidde jangude arda ballal mum gam yidde ɓamtude ɗum noon ma en mbat hen tonggode de ganduɗa kala jiɗɗo tawtorede hen e ngal ɗo dudal tawa ene wawa tawede e ngal ɗo dudal gam wawa jangude walla wawa jangguinde eɗen geeri sernaɓe leñol ngol nde mbawata abbade meɗen gam wallude en saabu fulɓe ene mbiya ko nayi keewi foof gañani hoɗe kono noon ɗon katante leñol wi ko nayi keewi foof ko joom magge woni joom majji goni ko gañani hoɗe ɗum noon ma en mbat hen tonggode meɗen tawi haaldata e moɗon ɗo ko lamtore Sall Abdoul Tuksel mo ndulumaji demɓe tawi ko goto kadi e ardiɓe e dental ngal goto kadi e ardiɓe goomu juɓɓudi tonggode muɗum ko ɓolum 34 temedde jeegom e 52 ɓolum ɗiɗi 49 walla mbiyen 0034 652 0202 49 tawi ko ɗo e gendi Espagne bandiraɓe tedduɓe ɗum noon batten hakkillaji ngal ɗo dudal ko dudal ngal ganduɗa ko dudal jangde tigui woni hen gonga e gonga ala jewte baɗeteɗe hen so wona ko fati e ɓamtare leñol ngol so wona ko fati e ɓamtare dudal ngal kala gandanɗa hoore maɗa dewo eɗen mbaɗa hen jewte ɗe ganduɗa ko parɗe e ɓamtare leñol ngol ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on calminama e kuuɓal on jarama e kettugol